Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Renndo Fulɓe, renndo suudu baaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, eɗen njooɗii ɗo e Daande Maayo Kaay. So wiyaama Kaay, hakkillaaji men koota e Njobbo Aadama Maysa, Elimaan Siree, Samba Demba Ali Moutar, inna wiya Cheikh Oumar al Foutiyou. Ɗo, sen mbelaama mbiyen dimaaɗi Fuuta, pettiiɗo, njaɓɓiiɗo, tacciiɗo, taccidiɗo e teddungal. Won heen kooti, won heen kootaani. Ɗo, juuɗe jagam ndappe woɗɗaani ɗo. Jaahlel nana hetti kam to bannge junngam ñaamo. Mo yii ngooɗo maayo ne anndi Makki Lamba. Alpha Amadou ko ɗo yani e maayo Kaay, liɓi ɗum ɗo ko dimaaɗi diine. Hannde sen ngarii ɗo, ɓiɓɓe Fergo, ɓiɓɓe Fuutankooɓe, eɗen ngondi ɗo e musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa, alhamdulillahi rabbil alamina, ngol ɗo watti laabi mum ɗiɗi, omo wadda e Ceerno Saydu Ñang tournée e nder leydi Mali. Arwaningol ko ziyara Cheikh Oumar Kuñakari, ngol ɗo ɗimmol ko sababuuji aduna woni sababu Ceerno Saydu Nuur Ñang nelani mo ari ɗo e Haay. Ɗum ɗoon, e nder oon sabaabu, en mbaɗde mo ko jaali keewɗi. En tournide e makko e nder Haay, en tournide e makko e nder Jommbugu. Ngol to en njehino Kuñakari e nokku Siree. Ngol ɗo noon, Allah hoddiri, en njettiima to wiyetee Gurel Ɓokki. Caggal mum njaaɗen Maareno Jommbugu. Caggal mum njaaɗen Jaatiya. Caggal mum njaaɗen Tigin. Ɗee ɗoo pure fof ko gure ɓiɓɓe Fergo, ko gure Fuutankooɓe, ko gure wiyooɓe mbiimi e wiima mi haalete heen. Hannde sen ngarii ɗo, en ngarde Dono Gellay, eɗen ndokka mo konngol. Assalamu aleykum, Dono Gellay, hade men naatande naamndi men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En njetti Geno tedduɗo toowɗo baɗoowo ko wela eno welira. Allah hokki en hannde yettaade ɗo e Kaay, wondude en kadi e ceerno men, sehil men, giɗo men, Ceerno Saydu Nuuru Samba Ñang to Duum Gawru Alfa. Haaldata e mon ɗo ko Dono Gellay Aliou Wadda, ɓurɗo anndireede Dono Gellay Ali Fall, to Ali Wuure Keeɗeele Hamadi Ngeeto e Falo Mbayla. Hannde ko kañum jooɗii ɗo, ene huccite e Kaay, Kaay Manngo, ene woni oga bannge e Kaayel. So tawii en ndaarii ma en nganndu ɗo ko pomo. So tawii ngoo ɗoo maayo wiyaama Fallemme, ko ngoo ɗoo dey hokkata denndaangal leydi men Senegaal ndiyam ɗam, mbelɗam, ɗo gabi ɗi ndewata, ɗo noodi ɗi tellotoo. So tawii wiyaama ni min mboɗo jogoo mbelemma. Mbeɗe jogoo mbelemma huccitde mi hannde dañde fartaŋŋe e wondude ɗo e musidɗo men, sehil men, giɗo men, jogiiɗo caméra o, Kamale. Ɗum noon min mbaawi wiyde tan ko Kamale vraiment, jettoode ngoodani Allah nde Allah hokki mi naatde e Kaay, e huccitde e Kaayel, hucca e Kaay Manngo. Ɗum ɗo ene weli mi, nde wannoo so tawii wiyaama ko Elimaan Samba Siree Demba Ali Muktar to Halwaar Koɗo Subaka Joom Wuro Naange e Hoore, ɗo ma mi miijo Ceerno Amadou Haadimu Muntaga Seex Umar Al Fuutiyu. Nde wannoo koye taaniraaɓe Seex Umar Al Fuutiyu Taal ɗo, Ceerno Saydu, konngol arta e ma, ko Dono Gellay Ali to Ali Wuuri. Yettere Allah laawol ɗimmol, Mamma Sow Kamale lollirɗo Kamale. Kanko woni to nannganɗo en caméra o, e denndaangal ko Allah hoddirde heɗii yeewtere nde, gila nannganɗo en laana ka, e dariiɓe tufnde walla e siiwre ene ndaara en, kamɓe fof ɓe calminaama. Aliou Wadde, aɗa waawi haalande yimɓe hol gonɗo Aliou Wadde e hol to njibiniɗaa haa innde teddunde hannde are ma wiyeede Dono Gellay? Ɗum ɗo fof ɓiɓɓe heɗiyankooɓe, yeeɓooɓe men hannde ene njiɗi, sabu hannde aduna o fof nana tourna. Dono Gellay, Dono Gellay, won ko ɓe njiɗi anndude heen. Saydu Nuuru Ñang, eɓe naamndo en. Ñannden radio rural Kaay ɓe naamndiima en. Teleeji Bamako fof ne nodda ene naamndo. Ɗum noon, neɗɗo so tawii hokkaama konngol, kañum waawi haalde hol kañum. Ɓe mbiyata, konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Bisimillahi, kaawoyam Demba Dida Caam maayo ganndal. Ko janngini mi jaraale maayo. Gila funnaange, hirnaange, rewo, worgo, ngudaani maayo. E Dama Umar Mamuudu Amu. Gorko mo Sadele gele noodi gele coccaaka laabi duunde lombe e duunde. Duunde Ummulaale e Kudi Ali Ummulaali dañi Hammadi Ummul. Hammadi Ummul dañi Mamuudu Hammadi. Mamuudu Hammadi dañi Umar Mamuudu. Umar Mamuudu dañi Demba Umar Mamuudu. Ko on wonno o kawoyam Demba Didde Caamu maayo ganndal. Hannde dey mi man ma maayo, mi jarano ma maayo. Mi nanngana on wendinge madi booli o. Salnde gurel maaje. Ko maaje nden e ceeɓen ndin, maaje ceereɓen ndin, pecci mbaɗi lugitaani mbaɗi burle jam Demba, mburlani aynaaɓe e calamuna yango boobo cori wuuri kaaw, cori may juma Kumba tagoyel Kumba Ñas, Kumba woni agga laalaade, billal Biraama mu jawle looti gadaande, ɗo dari mi Sar Mariyamu Sar, ngarmi dabbe Daande Maayo, haa ngarmi cile leydi Ammadi Hamadi kuno paati kuno dewo kuno ɓooy kuno cuɗi tati gaɓi tati wooturu waaldi sayna. Eeri mi Amnata Sala bala belam, ngal ne o teddungal dasetaake rondet. Eeri mi Fadimata Binta ya Rasul, kono mi eeri Matullaay Dunga Wuuri Muusa, debbo mo cile leydi Ammadi, haa ngarmi e dawaye Kumba Dengle Jeeri, cubaldi waalo ngo ceenam maade hayre bubu awdi kaaƴel heɓi galo geɗal joom. Kaaƴe ngari ndaɗi buural ari meeti, simo wari lelli yaɓani gaadaaɗe pecci wana laamɗo. Eeri me dawa kuule ya bunjaay, o adunoo me e dawaye Kumba wa. Eeri mi Amnata Sala bele belam, ñande mene dawaye Kumba wa. Ɗon erinoo me e Sar Umar Sar joom wuro Dawa. Ko on wonno Sar Umar Sar, on wonno Umar Hammadi Sar, ñande dawaye Kumba wa. Ɗo dari mi Ceerno Sada Usman Si, on wonno Eliman dawaye Kumba wa. Kono mi yejjita Mariama Bu Njaayam ñande dawa. Eeri mi Amadou Moaji, jam nano windaango e ñaamu tambilaango. Eeri mi Amadou Muktar, ñande dawaye Kumba wa Dengle Jeeri cubaldi waalo. Kono mi eeri ma Moaji Njaay, ɓennu me dawa, a ngarmi jorboyi junnaande waltunde wali kaŋŋe, bolu mbale falo Allah taƴe yude maayo lammani keeleele. Ngarmi jawgele baalaaji, mi rotto neeray ballaago, alfarka jibeeri teddiro ndaaki mbandu. Ngarmi since sama seyni, e mi naati jawgele baalaaji. Ngarmi caski wuro Daado Mamudu Hamme Yero. Ngarmi njafaan sooro e gaajooɓe sooro nana wondu. Nana woytoraandu mbele kelle buubaaji. Bawɗe sabareeji ñi be mbayla caski ñawele almuudo ñalawma alaaka. Ngarmi e belinaaɓe e maji majolla hel yusum puron. Cowon laadum gaba be koole o. Eeri mi baaba e gaajo. Ñande gaba be koole ole. Ɗoon nan me dimbe jooro. Saare Biro Maali. Eeri mi dimbe jooro. Seeri Ibrahima Joob, moƴƴo Baru Demme, moƴƴo Neene Jeebel Kelli. Ɗon eeri mi Sileymaani Hammadi Mbooj. Ngari fanay ndoro galle Allah diɗi Kumbo e Racine Caju Makam Dembarella. Eeri mi ama moƴƴo Hama Tekke Lobbel. On wonno Mamadou Hama Tekke Lobbel ñande dimbe joor. Eeri mi Aliou Yero Buuɗi Suwaadu. On adi aduna me e dimbe joor. Ɗon ɗo caŋela me dafaali luggere hawayle ŋorela me almuudo. Mi yejjita Doro Jaw. Ñande dimbe joor o eeri mi Aliou Samba Amadou. On wonno Funeere Seli. Funeere am, hoto ngonɗa Funeere Sileymaani Ammadam. Ñande dimbe jooro mi noddi Abi Saabi. E ñande dimbe, mi eeri mi bebbe kawoyam. Ñande dimbe joor, nodduno me Doro Jaw. Ñande dimbe joor, ɗon woni Diri Samba Umar Aliou Abdullahi Mbajiri Sawa Galo leydi ñaami. Leydi ñaaman, yiya ñaama tew kono waawa ñaamde golle bal. Holko mbiɗa jeemayam? Yalla yawur Ceerno Saydu. Jooni ko namdal ngal jaabotoɗaa en. Gonɗo Aliou Warga jibina e ɗum ɗo. Kamale wonani en mbelemma mawɗo arde ɗo e Kaayi wonani en mbelemma. So wiyaama Aliou Wadda holi o, Aliou Wadda o dawi ko Aliou Wuure e keeɗele Hammadi Ngeeto e Falo Mbayla. O finaani wi hoore mum Aliou Wadda. O Aliou Wadda 1993 ummi Aliou Wuuri fayi Gambi. Nde Allah addi mi e Gambi tawmi ɗoon ko awo, min mi waawaa awo. Ɓe mbii kam min koltin ma koota, mbii mi alaa, mi janngan awo, mi waawaa awo. Mi janngi, mi foltimaama ɓe, mi janngi awo, mi waawi awo. Ɗo ɗo njanngumi awo, mbaawmi awo. Balɗe tati mi janngi awo traversal, mi waawi. Awetee noon ko SIPAC. Jooni noon no Allah waɗata, ɓe ndokki kam laana, laana ka ko kahi. Subalɓe ne nganndi laana kahi ko laana tedduka. So tawi heli tan debbat. No Allah e baawɗe mum, ɓe ndokki kam laana, jamma premier mi yehi mi awoyi. Jamma deuxième, jamma premier mo mi dañi SIPAC haa heewi mi arti. Jamma deuxième kono nganndee koy ko o jamma mo yejjittaake abadan daiman. Jamma deuxième mi hawri e ƴiiwoonde, ƴiiwoonde ari feŋi funnaange, wonde jaabiima hirnaange, ɗo kaawiraaɗo o wiyata ne haɓɓita laana ene yettoo mi ɗo, hawri e ƴiiwoonde yettiima, laana ka sodiima. Ɗo laana ka sodii ɗo, min Ɗo laana ka sodi ɗo, min mi yaade e mbiyen e ndiyam. Laana ka muti, ɗo laana ka muti ɗo, ɗo laana ka muti ɗo, ka yehi kanka, min mi woni lumbaade mbeɗe woya. Nganumma noon heɓi kam, ɗo lumbotoomi mbeɗe woya ɗo, jamma o, hankadi futuro ɓenni, hiiri, Allah addani mi leggal. Ɗo Allah addani mi leggal, mboɗo nannge e leggal he. So mi nanngi min fof, ngal mutat, kono so mi nanngi seeɗa, ngal mutata. No Allah waɗata, e jamma he, ko jamma jofnde aljuma wonno, weeti woni aljuma. E baawɗe Allah, mbeɗe heen e aljuma o, mi ñalli, mi waalti ñande aset. Ñande alet noon, hankadi mi fiftiniima nguurndam, sabu woni balɗe tati e ndiyam. Ɗo noon paammi nguurndam ne way noon mi natti hankadi fiftindaade mami yaa dow Allah e baawɗe mum. Way kono waawi wiimi aan yimɓe kaan mbeta annda Penda Sarr, mbeta annda Gellay Aali Faal. Ko ɗo e waayo ngo Allah waɗi barooɗe nana e ndiyam ene mbiyee ndooyiiji, tuubakooɓe ne mbiya ɗe dauphin. Ɗeen keewi sowde neɗɗo e ndiyam. Eɗe keewi e banngam nano e ñaamo, kono mi waawaa hoolaade woppude leggal ngal, juuɗam ɗe mbaawaa woppude leggal ngal pour mi waɗɗo e majje ɗe ƴeeŋnami. Eɗe pooɗa leggal ngal noon, mi anndaa to ɗe paari. Kono noon, nde wannoon mi yiyataa funnaange, mi yiyataa hirnaange, ñande ñalawma tataɓo o, so tawii neɗɗo gaynaani maayataa. Ko ɗo noon Allah e baawɗe mum, mbeɗe nana e noddinaali e nder ndiyam he no feewi, ko ɗum ɓurmi teskaade. Mbeɗe nana nayne kuuna e nder ndiyam he, kono holko ɓuri jaagde mi ko nde Allah inneteeɗo mo min yiyata joomum en o. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ko ɗum ɓurmi teeŋtinde kam e ndiyam he ene heewi. Kono noon Allah e baawɗe mum mo gaynaani maayata. Ɗo seereraaɓe ne ngawanno, njii ɗum ɗo, ɗiɗo colli no mbayi heewde hooram ni, miiji ɗum ɗo, ko ma ngabu, ma wol ko maayi e ndiyam he, liingu manngu, walla taw ko neɗɗo yooli. Ɓe ngone arde, nana, mbeɗe nana diiraali noon, kono noon noppi ɗi hankadi jiiɗe ɗe e nanɗe ɗe fof ustiima e ndiyam he. Holko ɓuri jaagde mi miin? Ɓe seereraaɓe holno Allah holliri ɗumen haa nganndi ɗum ɗo. Signal colli ɗi ene jeyaa heen. Geɗel ɗumngel barooɗe ɗe ne mbayi heewde e ndiyam hee ni, mbeɗe anndi ɗum nene jeyaa heen. Ɓe ngari, ɓe njii kam, ɓe tawi ko neɗɗo, ɓe pooɗi mi, ɓe paari mi Banjuli. Nde ɓe paari mi Banjuli, neenam nani wol koccaaɗo toon, hade mum hootde Aali Wuuri, ɗum noon wiyaa wol koccaaɗo e ndiyam he, goram ko ɗo noon o nani, ɓe ngari ƴeewde ɓe tawi ko miin. Ɗo noon taanam gooto ne wiyee Yero Faal, wii aan so a wuuri, ma won Dono Gellaay Aali Hamidine. Ko ɗum addi innde Dono Gellaay nde, mi finaani, mbiimi hooram Dono Gellaay Aali, ko ɗum dey addi Dono Gellaay Aali Faal o. Eyi, haa jooni Dono Gellaay, so min paami ko ni innde nde ardi. Minen kam, alhamdulillahi rabbil alamin, emin ngannduno, mataw min naamndonto ko yeeɓooɓe ɓe, e jogorɓe yeeɓoyde ɓe, ngam ngannda wonaa meere woni ɗo. So njii Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ ene jaɓa geɗe keewɗe, mo Allah hokkaani geɗal, mi wiyon Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ takkotaako sara mum. Ko Allah waɗiri noon Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ, wonaa Ceerno Saydu Ñaŋ waɗiri noon hoore mum. Sabu jiiɗo Seex Umar, hankadin alaa ko yiyata e aduna. Ɗum ɗoon ko yettere Allah. Dono Gellaay, ɗum fof e waade noon, mi woppataama sabu Sow Mamadou Kamale nana ɓaaƴam to yo mi naamnde naamndal. Tournée mbaɗɗen ɗeeɗo balɗe o. En mbaɗii radio rural, yeewtere nde naati e nder Jommbugu. Woni sababu en njirliima. Holko mbaawɗaa haalande yimɓe e tournée men Jommbugu? Ceerno Saydu Sambo Ñaŋ. Mi wii noon njillam wele leydi Mali. Min Dono Ali Hamidine Samba Ali Moodi Demba Ali Moodi Cubu Kenen Ali Mamudu. Njillam wele e Gurel Ɓokki. Ɗoon mi naati Gurel Ɓokki. Mbalmi e galle Demba Mamudu Umar Baydidi ko Jeynaba Kumba Kadeejo. O warani mi jawdi tati e galle baaba. Mi wona gubbo o neema. Omo wonde Usmaan am. Omo wonde Usmaan Ñaŋ, ɗo heeri mi Alasan Ñaŋ. Ngannde yo Gurel Ɓokki waawi waɗi. Ɓe nganndi ɓe njaɓɓiima a Dono Gellaay Ali to Ali Wuuri. Ñande min ummi Gurel Ɓokki, min payi Maaren. Mi tawaama Kodda Elimaan wiino, ko Maaren ma renda, wororo ma renda rende dono gelna yaali. Ɓe nandi ɓe mbaɗi jaɓi, ñanan mi laaɓama mbal me galle Sita Jaw. Erimi gorko cuballo joom dalilu, jawdi tade galle baaba. Ɗon erimi Jibi Jaw waɗi 20000 ngo wuro. O wi mi dono bisimilla ma e maren, kono mi yiide Amme Mbooj, ko tanum Mbooj Amadou Siley, mo jiyam ne mbawana. Ñande men min ngare ha galle Hamme Mbooj. Kono mi yeddi tata ma Dudu Njanor, ame boli Dudu Njanor. Ñande en ɓe mbarini mi indi njawti, mi wona gubano o ɓe nema. Ɗon mi yerima seɓɓem e mbeñu gannam, e mbeñu gannam dadule ndadama gunda bi walama. Kono mi ñande ngarmi e jatiya, erimi Baydi Kalidou Sarr. Ko joom wuro ɓi joom wuro, ko jaltaɗo ɓi jalta. Ko ɗon ɓe mbarani min nguyo o Samba Gando Beeli Waynoro. Waynoro o Salif Njanjoli Ceen. Ɗon ɓe mbarani min Noro. Min ngare jatiya. Ñande taw mi cubalagal ene woode jatiya. Mi wona gubbo o nema min dono gella yaali. Jillam wele joom mbugu. Kono ne min ngare tigin mawnu beeli. E ñande nan me e tigin wuro Jawɓe. Mi laaɓama cubalagal e Jawɓe dalli. Wona gajade. Ñande en ɓe kolli min naya nder ndiyam. Mbeɗa wonde ceernam ceerno Saydou Samba. Ɓe mbimi bisimilla maɗa. Ɓe mbari menori julɓe laawi. Min mbaale e tigin mango. Ñande en mi laaɓama Jawɓe dalle Birama Alpha Kay Mamoudou. Demmo yari ar belal. Ɗo mi miijo so Idrissa Baydi. E so Idrissa am. Kono mi yejjita Mamadam. On wono Mamadou Salif Dia. O warani min jawdi e galle baaba. On wono mawnum Bara Dia. Ko ngande ko Jaw Dalle e Birama Alpha ga wuro Modi. E Jaw Dalle, e Jaw Dalle. Hande dey laaɓaɗo maayo nana jagga maayo. Min nangana on gede ngulum sari wuro Lamtoor. Ngarmi e korkaaji. Noddumi Jobama Samma Ndeel. Mi ari gamaaje e gama dunde mama to mama e tummingo. Wal jimɗo joori anda tago joori. Ko min yimi joori mi nandi tago joori falo ngoro e junnande. Jaya falo wajjo. Kuma cewnge yumano o dimala wali jommaji. Jillam weli noy leydi Mali. Mi wona gubbo nem. Yimara ɗo ko dono gella yaali to Ali Wuuri. Ngari Ali Wuure e keɗele Hamadi nge to e falo mbayla. Assalamu aleykum moɗon. Kamale am ya dañ jam. Jarama. No way? Jarama. Oh, ɗum ɗo. Joni ko konngol makko sakkade. Ako an. Eyi, ha joni Dono Gella min nani jillu ngu e Jombugu. Joni en ngari ɗo e Dande Maayo, walla mbiyen e Tufnde Laaɗe. Hande eɗen ngoni hakkunde Kaay Mawngo e Kaay Tokosel. A yii leydi ndi, hol konngol ma sakket ko mbawɗa wiide ɓiɓɓe fulɓe? Eyi, mbawmi wiide tan ko wonani kam belemma, sabu en jiiɗo subalɓe nanɗo ngoni. Nde wan noon so tawi wiyama jaltaɓe, jaltaɗo ala ɗo ala. Eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde mawnde. Hunde mawnde e meɗen cosaan pekan cubalagal majjata mayata. Mbeɗa andi ɗo e Kaayi, so ɓe nani Dono Gellay naati ɗo, ko alay sago Dono Gellay waɗat ɗo hiirde, ɗum ko hunde gandumi. Kono mbeɗe wawi wiide cubalagal ɓi cuballo walata koɗo andaka, kono walta ɗo jiidaka. Kono albarka noon Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. So tawi no wonano barka Cheikh Oumar Al Foutiyou, eɗen gandi ko heewi waɗata e ndi ɗo leydi. Albarka noon, kamale wonani kam belemma, ɗo ɗo jooɗimi, kuccitmi e mawɗo jaltaɗo, ene jeeya Ngijilon Fali Mali, Gaysiri Mali, o wi nene makko jeeya ko Ngijilon. Hakkunde Ali Wuri e Ngijilon, way kono ni nda dardata ngo ɗo wuro ni, e no dardata ɗo ni ko ni gure amen ɗe mbaadi. Ɗum ɗo noon so tawi mi yii jaltaɗo Ngijilon naajo, hande min mbeɗe jogo hen belemma. Ɗum ɗon kamale mbawmi wiide tan ko teddungal dasetake rewndede. Ayno Allah waɗata ƴeew ko ɓi Ngijilon naajo awƴatami ɗo. So tawi noon hakkunde Siré Dara e Siré Ali Wuri nguuri maydi. Ɗo ɗo wi ko Ngijilon naajo. Siré Dara e Siré Ali Wuri nguuri maydi. Men ni somi tawi ɗo hande mi jole e laana ɓi Ngijilon naajo, ɓi tanum Siré Dara, awƴi tanum Siré Aali Wuuri, nganndee koy ko aduna wayi noon. Hanki e hecci hanki ko tanum Siré Aali Wuuri heewno awƴude tanum Siré Dara. So tawii noon weñcitiima ɗo e Mali, ngannden wonaa hay dara, ko cubalaagal tan e fuutankaagal woni ɗo. Albarka Allah, albarka maayo. Eeyi, ko yettere Allahu subhanahu wa taala. Enen kam haala men heewata heen. Kala ko njiɗaa ko sababu. Sababu o ko Allahu subhanahu wa taala, Cheikh Oumar. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah moƴƴe men. Yo Allah siftoro en e moƴƴere mum. Barke Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Mboɗo yetta sababu o woni musidɗam Mohamed Sow Kamali, kollirɗo wonde en ngar haa ɗo, mbaawen waɗde heen image uji ɗi ngannduɗaa hannde aduna o ne waawi ndaarde. Ɗum ɗo ko yettere Allah, ko wonaa ɗum eɗen mbiya yo Allah ɓeydu en jam e leyɗeele men, yo Allah yaafo en, yaafo jinnaaɓe men, yo Allah suur en, yo Allah suur en, yo Allah suur en.